Jande diina kan nafay, jande lekkol wallay, jande rewa gorum deyum, ɗum no ɓuri ni. Naam, musidɓe yiɓɓe, assalamu aleykum. Min salmini on hannde kadi e nde alarbaare. No anndirɗon noon, haray yiitidi hannde kadi ka télé meɗen Jama TV ɗo, fii ko yowiti e émission meɗen mo annduɗen, émission Needi e Jikkuuji men, waɗo alarba kala alarba si 20 heures o yoni. Haray no anndirɗon noon, hannde kadi min tolni on ɗo, min lanndike si tawi ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, Allah hara ɗum. E meɗen torani on kadi e jam e kisiyee e ko yowiti e fii ndu lewru teddundu, ndu anndanɗen hoore men, haray information ji buy yaltiti ko tawata hara ndu waawaama yi'eede hannde. Wano min ka mi jooɗi yeeso mon ɗo, mi waawi ndu yi'ude, yiitere an kadi haray won teddungal yette Keita ɓen ma woɓɓe goo no ton. Haray no ridooji goo no ton ko mareteeɗi. Goɗɗi goo hewti ka haɓɓe. Haray noon ɓen ɗon noon woowuɓe ɗum ɗon ɓen, yo ɓe watta yilla moƴƴa. Ɓay ɗum ɗo wonaa faade koko ardata par hitaande, lebbi 11 goɗɗo no ñaama. Woni lewru wooturu ari tawi ko ndun ɗon maapinta ma reɗa lakka e jemma. Haray ko wattango yilla moƴƴa, haray ɗum ɗon, yo won teddungal jama on fow taw. Hiɗen torani fow jam e kisiyee e nder lewru ndun. He hiɗen torondiri kadi yaafuyee tawata hara e waawi fawñondirde e nder yewtereeji ɗi waawɗe waɗudude, ko yowiti e émission on, ma ko yowiti e onon nodday ɓen. Haray fow e muɗum e waawa yaafondirde ɗo, e hilnoɗen koɗo men on, yo Allah on okku en baraaji ko woni e nder muɗum kon, danda en kamba ko woni e nder muɗum kon. Haray no anndirɗon noon, en tintidi ka émission meɗen ɗo, e ko yowiti e toɓɓe ɗiɗi haa tati hannde kadi. Ko ɗum waɗi haray toɓɓere aranere nden, haray ko needi fayɓe ɓen ka école maa ka duɗe Alqur'aana. E iwen ɗon kadi ƴetten toɓɓere ko tawata hara no waawi tuusude enen ɓee sukaaɓe ko fii ko yowiti e ko ente ñaɗɗe. Woɓɓe no enna ɗum fiimugol doroogu maa goɗɗum goo no ton. E ko bonnata hakkil. E haray ɗum ɗon hiɗen duwa yewtude, ɓay ɗon anndi ko piiji yowitiiɗi e meɗen, surtout enen o génération, ko piiji yowitiiɗi e hoore men. Haray hiɗen duwa waajondirde, nda ɓeydindiranen haqqillaaji fii no waawen nawrude aduna men on no haani yaarde non. Ɓay huunde kala huunde no mari sariya. Huunde kala huunde no woodi ka rewanta ɗum fii wata bonnu ɗimmoojo ma, fii wata bonnu kawtal ma, fii ya heɓu lonto janngo, fii ya wonu an kadi mo innde mum haalete janngo janngo tawi, si tawi woni a alaa. Haray no anndirton non, e ɗum fow no yowiti e ko yewteten ɗo. Hannde hiɗen wondi ɗo e invité ɓe meɗen. E kamɓe tigi en tolnay ɓe ɗo, ɓe présento, ɓe anndina en ko homɓe, kamɓe woni hombo, e ko honɗum ɓe woni e waɗude ka saare ɗo kadi. E min inna on assalamu aleykum. Min inna wa aleykum salam. Ah, ko bisimilla mon, e ɗon waawi présentade jama on annda ko honno maakete ɗon, ko honɗum woni golle mon ka saare ɗo. E ko non woniri men, assalamu aleykum, wa aleykum salam Jama TV. Donc, haray meɗen hiwro wonɓe ndaarde Jama TV ɓen fof man. Yaafino e maɓɓe kadi e tawata tardama seeɗa. Donc, haray min ko Mamadou Lamarana Diallo mi innete. Naam. Donc, haray e activité an on e o heure ɗo leydi Sénégal ko géographe, même temps e infographe. Ah, d'accord. Ko adii ko yo Allah moƴƴinan en e mecce ɗe wonɗe waɗude ɗen. E vraiment o weltanaama, men inni on ko bisimilla ko tooli, ko yowiti e émission Needi e Jikkuuji men. E naam, Maître Lamarana, e no anndirɗon noon, hiɗen yewtude fii needi e sukaaɓe ɓen, ma wiyen paykoy koy ka duɗe. Ɗum noon rewa ka duɗe Alqur'aana, ma ka duɗe annasaara, ɗum ka école. Jooni en ƴetta senngo ka école taw, yaaren ɗon taw, ɓay hiɗen anndi o yaasi ɗo hannde sen dartindi, on tawa no heewi ko tawata hara fayɓe ɓen no janngude. Vraiment hiɗen félicité mawɓe l'école ɓen, hiɗen weltani kadi e kañum e jannayɓe ɓen. Mais est-ce que kono wona, kono fayɓe ɓe woniri non, est-ce que ko ɗum ɓe woni utilisirde ka l'école, ma si tawi woni hara ko kamɓe ko ɓe jogii kon ɓe woni utilisirde fayɓe ɓen ka l'école? On anndi no waɗi différent. No woodi ko tawata hara fayɓe ɓen ko laawi maɓɓe ɗin jokkete ka l'école. Ma hara ko laawi museɓe ɓen ma mawɓe kañum fayɓe ɓen, ko ɗin laawi ɗon fayɓe ɓen du'a jokkude. Jooni noon, ko ɗum ɗon mi faala e yewtu seeɗa. Jooni noon onon e senngo mooɗon, ko honno faamirɗon hannde, ko honno teddungal ngal woniri dal ka lekkol? Ok, Ceerno Ali, comme no wiruɗon, on anndi huunde fof man taw kadi kon comportement on ka suudu. No woodi élève ɓe buy, si ɓe yalti, ko comme no ɓe wiira noon ka nder suudu, si ɓe yehi ko noon ɓe waɗirta ka école. Soit si ɓe janngi haa récréation waɗi, a tawa hay ɓe wondi e sérieux maɓɓe on, e kaye maɓɓe on. No woodi noon kadi, y a certains élèves ɓe goo, fayda wonaa ko ɓe yiyata kon ka suudu maɓɓe, wonaa ɗum ɓe waɗoyta hay ka école. Parce que no woodi école ɓe goo fayda, si ɓe yehi haa ɓe naati ka école fayda, hay ɓe concentrata ko e ko ɓe woni janngude kon. Bon, si récréation kadi waɗi, haray no woodi ɓe occupé piiji goo, comme no wirɗen ni. Aya jooni hannde paykun to so kunni, a fewgata haray kun ɗo ko waɗa e nde huunde ɗon. Tawata ko haray mo wonde e mum. Tawali haray ko boobo. Suwa mo wonde fiimugol walla piiji goo no ton. Tawata ɗenanɗa hoore ma e mawɗo maɓɓe ɓe yamiraali ɓe ɗum ka nder, ka suudu ton. Parce que ko ɓe yamiri ɓe ko yaw jannga. Mawɓe ɓen dal, côtéji buy hiɓe waɗde rôle ji maɓɓe ɗin, tawi ɓe wakkilani kadi ɓiɓɓe ɓen. Sabu hay woɓɓe no immi ɗo fayda 5 heures du matin fii préparation ɓiɗɗo mum tun fii yo yaa janngoya. Woɓɓe ɓen kadi déplacé naɓa on tigi haa hewtoya. Mais kono ko heddi kon ka nder classe ton fayda ko an naɓa ɗon, ko an anndata ko honno ƴettitirta ɗum ɗon. Parce que ɓe waawata accutude kadi e liggey maɓɓe, ɓe ara kadi ɓe garda ma comme so tawi woni wona a halfinaaɗo goɗɗo. Bon, buy e maɓɓe tawata, bon, ko yamiraa kon ka suudu, alaa e confirmude ɗum ɗon ka école ton. Woɓɓe noon tawata e si hewti, alaa programme ka école ton, sinaa ko e addi ɗum kon. On anndi ko façon ji ɗin ɗiɗi ɗon, anndi bano Adama on, e wonaa fof waata e feewde. Ɗum ɗon ko état o. O yiga. Donc haray e élève ɓe ɓen e woɓɓe no waɗde rôle ji maɓɓe ɗin bien ka nder école e ko wiya kon hiɓe waɗde ɗum non. Ouais, ouais. Ok, comme no maakirɗon ni, jannde nden koko fecca. Jannde no woodi ko janngetee ka école, no woodi ko an paykun kun kanko janngoowo, no woodi ko wakkilantoo kadi ka suudu. No woodi kadi ko mawɓe ɓen haani waɗande mo ka suudu, fii yo janngo. Ko ɗum ɓe wi'i 25% on fof ɗum ɗon ka école. Mais 75% ɗum ɗon ka suudu. Non, ka suudu. Jooni noon, ngon senngo ɗon, est-ce que haray onon hiɗon yurnitin ngon senngo ɗon, est-ce que mawɓe ɓen no hollude no wurtande fayɓe ɓen ka suudu fii yo ɓe rewto ko ɓe woni e janngude ka école kon? Bien sûr, monsieur Mamadou Ali, ɗum ɗon no woodi. Parce que no woodi e mawɓe buy dariiɓe ɗum ɗon. Ɓe hokka paykun maɓɓe tan hay e seeɗa fii yo jokku fijunde arsa. Parce que no woodi mawɓe goo hay dimanche ɗon anndi école alaa, kono haray no woodi ko paykoy koy yaha jannga. Si ɓe hewti kadi haray no woodi mawɓe goo marɓe moyen kadi aro révisana ɓe ka nder suudu. On anndi on no kun ɗon paykun fii yo kun heɓu espace e fijundaaru, haray c'est pas facile. Mais no woodi noon kadi woɓɓe maɓɓe wona élève ɓe buy fayda hay si yalti yo 12 heures, nde no hewta e kamu haray 15 heures yoni, 16 heures yoni, anndi on ɗon o révisata, o watta hay fuy. O dawo janngo, no woodi woɓɓe kadi tawata si hewti concentration mum on fof ka télé. Tawa le haray mawɓe no renti, walla bon jonna ɓe téléphone. C'est que sa jonni e paykun ma yo janngo, a ƴetti téléphone, a ɓanni takko makko, a umba e suudu ndun tun, o wona e téléphone o. Vraiment. O wonta hannden kadi e kayon. Vraiment. Donc ɗum ɗon fof e ko mawɓe ɓen doit surveiller ɗum ɗon. Vraiment. Janngo o no woodi ko hanndi wondude e mum, surtout si ko paykun. Parce que paykun ko njandi ɗi o ko ɗum ɗo yiyata e mum. Si tawi noon ko moko ɓa, himo anndi no ƴettirta programme, mais si tawi woni ko paykun, ko mawɓe ɓen encadrata bien, rewna ɓe laawol ngol haa on tigi annda hiiri weeti. Parce que si yaha a senndindiri ɗum ɗon, après a waaway an kadi gérugol hoore ma. Mais avant que ɗum ɗon hewtude, ko mawɓe ɓen daroto, rewa pehe ɗen fof man. Fii no on tigi faamira, parce que ko sens makko on après wonoyta. Vraiment. Voilà. Oh, so dartini ngon senngo ɗum, faiblesse on kadi no woodi e senngo fayɓe ɓen. Faiblesse on kadi no woodi e senngo mawɓe ɓen e jannaɓe ɓen kadi. Parce que so ndaari senngo goo, fayɓe ɓen inete bon, mo waasi needi. O alaa ni e ni. O suivata cours ji ɗin, c'est-à-dire o wona assidu, o wona ponctuel ka l'école. O respectata l'heure o, ceci, cela. Ta goɗɗum ɗum kadi, Est-ce que mawɓe ɓen tawaaka e ngon senngo non? Est-ce que o bore makko needi tun non? Bien sûr, Ceerno Ali, no woodi noon kadi paykoy, o yaafoto e konngol ngol. Naam. Pellet no woodi fayɓe goo huɗaaɓe. Naam. Ko waɗi, comme no wirɗon ni, no woodi woɓɓe hay ka école. Parce que piggal tun nehaani paykun, parce que piggal si ɗuuɗi e neɗɗo borjinay mo walla ɓeyda doole e makko. Parce que si yaha ɓanndu ndu woowi piggal, hannden kadi hulata e fuuti, tan no woodi koye paykoy en pagaille. Tawata ka école waɗ ɗum ɗo ɓe haajataake. Woɓɓe yahate haa tawa maɓɓe noddete. Fii yo ɓe aru ɓe seedo no kun paykun comportiri ka école no. Ɓe arata heure, si ɓe hewti nder ton kadi fayda bon, ko memmingo problème rek. Donc kamɓe dal ko ɓe noddete o fayda ko problème woni wak. Si problème waɗi tun anndu haray wala hino ɓe. Donc ɓen kadi no woodi. Haray ɗum ɗon fof wona e côté mawɓe ɓen, parce que bon, haray ɓe waɗde rôle ji maɓɓe ɗin. No woodi woɓɓe dal problème maɓɓe on hornden, bon, no metti sifaade. Hara mawɓe no engagé ni ɓe ko piiji ɗin fop. Piiji no ɗin ɗaɓɓani ɓe piiji ɗin fof. Parce que a yiyay paykoy goo no réclama, ma wiyen sukaaɓe goo ma no réclama, c'est-à-dire jannganaakuɓe goo, inna bon, min papa ma maman so waɗna lan ɗum ɗo, bon, mi yahata ka école. C'est-à-dire, o anndaa taw ko faala. Si na ɗum, wona baabe ma wonɗa yahande ka école, wona nene ma wonɗa yahande ka école. Ko fii ma, kono ɓay woni haray ko ɗen haqqille ɗon jogiɗa, a sikki haray ko kamɓe wonɗa janngande. Du fait que ɓe waɗante faale ma o. Kamɓe faale maɓɓe on, c'est-à-dire, ko ya wonu lonto maɓɓe, ma ɓura ɓe janngo, c'est-à-dire, ko ɗum ɓe faala. Mais comme no wiirɗon non, no woodi heewɓe maɓɓe tawata hara alaa on ambition, alaa on faale. Faale maɓɓe on, c'est-à-dire ko honno weetirta mi yaha mi yiitida e goreeɓe am ɓen, mi waɗa paayaagu ka école. Parce que ɓe heɓata, sika ka suudu, ɓe anndi ɓe heɓata fit. Ɓe heɓata fit on ɗum. Est-ce que vous voyez? Ɓe heɓata toon temps no ɓe fijira, no ɓe waɗira ko ɓe faala kon. Du fait que ko si ɓe yehi ka école, ko toon ɓe profitata, ma ɓe ƴawa ka kuurji, ɓe yaltira ɓaawo, hein? Parce que si ɗe yewde fii affaire needi, ɗum taw, c'est-à-dire ko piiji ɗiɗi humondirɗi. Ganndal heɓotaako e ɓaawo needi. Non, non. Needi kadi, si tawi ko yo ndi timmu net, fokke ganndal ngal heɓo. Heɓo. Hay fuu si yahata e ɓaawo ɗum, quoi. Parce que neɗɗo on o ɗaati o, si tawi woni mo janngi seeɗa. Merci. Si tawi tun iɗa wonde hakkille ma seeɗa, faamun seeɗa, a yiyete tun kadi annda. Voilà. Ko wona ɗum ɗon fayda, ko kadi am, parce que on tuma hay fuy a wata ɗumannaade, tawata darnete, ko jama on faala ɗon. Nara toujours mo ƴaƴƴi quoi. Voilà, toujours hara an iɗa wawa ko borji, walla ko wonde e hoore hiite. Bon, ɗum ɗon ko addata ɗum ɗon ko wiɗon kon, ko ganndal ngal e faamu ngon. Voilà. Ko ɗin ɗon. Parce que mi arta ɗon kadi e lanndal, ko yowiti toujours ka école ɗon. E wiyay senngo goo fayɓe no tawa ka borre needi tawata hara mawɓe no eti fii mum on, kono ɓe yaha ɓe ñemmboya goreejo maɓɓe ka yaasi. Parce que no woodi woɓɓe no ka yaasi, goreeɓe maɓɓe tawata hara ɓen ɗon ko ni accitira. Ko ɓen ɗon noon, surtout ko ɓen tortoɗen, wano mawɓe mum ɓen, yo ɓe watta yilla moƴƴa e piiji gon toon tawata hara paykun kun ko mari haqqil, ko mari faamu, ko joge moƴƴe woni heɓaali. Est-ce que on faami? Ko joge moƴƴe woni heɓaali. Parce que goɗɗo si alaa ko wurta mo, hay enen, ƴetten exemple e hoore men. Haray no metti fii. So ndaari exemple e hoore men, enen tigi si tawi woni gooto gaynta, fof heɓa ko wattama e feere. Bien sûr. Sa heɓaali ko wurtuma tun a unoyto. Surtout noon paykun. Voilà, surtout noon paykun. Jooni noon lanndal ngal ko mi faandi lanndaade ɗum. Est-ce que ka lekkol toon kadi, on no janneɓe wona responsable e senngo goo ka fii borjingol fayɓe? Bien sûr, côté goo no waawi wonde e jannooɓe en ka école toon, hiɓe e côtéji goo haray ɓe won responsabilité mum. Ko waɗi e neɗɗo kala naatɗo mo jannuta fayda une semaine walla 2 semaines, a annday comportement maɓɓe fof no ɓe wayi. Comme no wiiretee noon, no woodi élève ɓe buy, si ɓe letti, a ɓe tun annda. Parce que ɓe maƴay. No woodi élève ɓe goo noon liggintinta heure sa. Heure nde naati ka classe ma, classe o. Donc ɗum ɗon ko kamɓe karamoko école ɓe ɓen senndindirta ɗum ɗon. Si ɓe waawi senndindirgol ɗum ɗon, ɓay haray e on tigi ara tun ka école ɗon sans e ɗum ɗo commande responsabilité. Ay hay yiida responsabilité maɓɓe on. Balande ɗuuɗde walla balande paykun kun wowde ɗum ɗon. Ok. Eɗon anndi no woodi élève ɓe goo suwotooɓe ka école yalta hara heure récréation yonaali. Sellike. Ɓe yaha hara no woodi ka nder élève ɗuma ton. Bon, ko tuma école on yaltoy wo, ɓe ara ɓe boolondira e maɓɓe, tawa ɓe acci saaku maɓɓe on. Donc si ɗum waɗi nde woftere, waɗi deux fois an karamoko l'école jon a réclamaali, hara ɗa tawa e bonnugol on élève jo ɗon. Parce que mo mari mawɓe. Ɗa duwa yaade réclama, bon, o jeune jo, o no, o ɓiɗɗo mon ɗo, ko ni woniri ka école. Vraiment. O arata heure, Te so hewti kadi ka école fayda ko wonani mo ko gere ga. Ɗum ɗon fof ko karamoko lekkol ɓe wata signalde e mawɓe école ɓe. Ok, ɗon tigi so dartini, ka sengo ka yewtuɗon ɗum fii wongo responsable o kañum janna ɓen. So ndaari onon tigi on taway, piiji hewɗi no toon. Sike no metti sifaade, par ce que ko ndu waɗi, a ƴettay paykum ma, hooloɗaa ɗo goɗɗo, naɓa mo ka école, fii yo jannani. Tawata déjà taw, no woodi karamoko lekkol ɓe gono toon, tawata ɓe alaa niveau ji gono toon, tawata, waaway okkude paykun kun jannde, c'est-à-dire, jannde, c'est-à-dire noon tigi faaliraano. Est-ce que on faami? No woodi ɓen kadi. Ɗum ɗon noon haray ko la plupart ko bonnugol fay ɓen noon. No woodi woɓɓe wonɓe semblant, c'est-à-dire, wonɓe ko ɓen takon ka Luka Porto, s'improvisionner. Hara ɓen ɗon waɗi semblant, hiɓe waawi huunde nden, tawata hara ɓe waawata. Tawata ɓe waawata. O yii. E ngon sengo ɗon tigi, mi anndaa si tawi woni hara onon kadi e sengo mon, ko goonga, fay ɓen hiɓe mari part de responsabilité maɓɓe o. Mawɓe ɓen kadi wano mum. Janngay ɓen kadi wano mum. O, jannay ɓen kam, pardon, wano mum. Est-ce que non, ardiiɓe nde jannde kadi wona responsable e ɗum ɗon fii bonnugol fay ɓen? Bien sûr, ɗum kadi, Monsieur Camara, ardiiɓe ɓen côté goo, haray ɓe woni responsabilité ɗum ɗon. Ko waɗi, golle kala golle, so jonnay on tigi, jonne wawɗon. Jonne wawɗon, par ce que comme no wiroton ni, no woodi école ji goo ɗi naata ton, a taway haray erreur ji buy no nder ton. Élève ɓen paasay goy on moment, kono yaha moment ji goo ɓe hewta niveau ji goo tawata no wawi wasi ɓe fuɗɗaaki. Ɗum kam no woodi école ji buy. Par ce que haray noon wona faute élève ɓen, tawa no woodi élève marɓe mental ka nder ɗuma ton. Kono neɗɗo ko mari mental o ko ko janna kon o janngata. Ɓay haray ko janngugol o ari, wona jannugol. Mais so tawi noon jannuɗo ma, so tawi woni mental makko no ɗuuɗi haa comme no wiire ɗon noon, haray ɗon ina erreur élève ɓe ɓen, haray ko élève, erreur, pardon, e ɗuma ɓen, hoore jannooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi a wiɗen golle kala golle, yo on tigi jonne ko o waawi kon. Hara na wiigol tun ko négocier, bon, walle lan tun mi ɓito tawata arooɓe ɗon ɓen a fawayɓe problème. No ɗon haray ko erreur moolanaɗo non. A wawata yahu ɓeyda formation ma on haa wawa golle ɗe wawɗa ɗen. Haray kala mo hendiɗa, si a seedama, andete kadi oɗo vraiment bon. E o rewniɗo élève ɓe goo. Batte no woodi seeɗa. Par ce que e nder école on tawata fof no manki mental ka nder école. École no ko no wawi waade o no wawi waade, e a tawata wonɓe nder élève ɓe toon ɓen fof ko hunde wootere. Si wii tun tawi fof ko hunde wootere, haray ndaare wonɓe jannude on. Ɗon haray erreur on ko dow toon woni. Vraiment. Ouais, ouais. Ayi, ko ɗum waɗi, sa darti fayda ka école ji, on tawa e ɗuuɗuɓe no toon, ay haray ɓe jammi toon museɓe ɓen. So on faltike moƴƴa, woɓɓe no toon ɓe inna museejo goo wano Pythagore, ma Thalès. Ɓe yiltitoyo, ɓe na oɗa, par exemple, ɓe na siko mo gooto o mari, ɓe na mo wano, par exemple, siko oxyde o tun, ñande o ari o kanko ko inde oxyde o haalay, ko oxyde o tun ɓe wiyata mo. Est-ce que on faami? Si tawi kadi ko, siko goɗɗum ko, siko gaz carbonique ñande o, ko ɗum kadi, siko mélange homogène. Ñande o ari o kadi ko inay tun, ko ɓe inata mo, e mélange homogène ari. C'est-à-dire an ala ko sansa, ñande arɗa o ko hunde wootere jannata. Haray ala importance. No, ko ɗum waɗi si ɓooyi seeɗa tun kamɓe ti, e wonɓe janngude ɓen, ɓe faama situation ma o. Merci. Par ce que, bon, comme no wiɗo non a tawi, e monsieur ɓe buy no mari indeji. Kono ko ɗin indeji non adata ha wonira non. Voilà. So tawi woni e an une semaine on fof man ko programme goto marɗa ko élève ɓe gollira, si ɓooyi seeɗa haray bon. Ɓe anday programme ma on ko ni woniri quoi. Ka. Ouais, ouais. Ay, ko ɗum waɗi haray toujours ko yowiti e sengo ka école ji ɗon. E sengo sonnaaɓe ɓen kadi, banndiraaɓe men ɓen, woɓɓe maɓɓe no heɓa sattende. Ko ɗum waɗi mi arno ɗo e saayi, mi développe ɗum ɗo, mi addi ɗo introduction mum on. Ko tawata hara woɓɓe no gollirde ngeenaari. On faami? Woɓɓe no toon ko ngeenaari gollirta, woɓɓe no toon kadi ko, c'est-à-dire ko ente ngañanaandi kon. Woɓɓe golliray ɗum kadi. Est-ce que on faami? Voilà, sengo noon ka ngeenaari ɗon, woɓɓe no toon wano banndiraaɓe men ɓen ɗuuɗuɓe hara woɓɓe paasa. Mo ɓe sikkaano paasa. Mais sabu ŋari makko ki no waawi mo paasinde. Parce que no gasa haray mo huwwondiri. E wonɗo e jannude on. Ka. Mi anndaa si no woodi ko yewton ɗon kadi seeɗa e fii ko yowitii ɓen non. Je, bien sûr, Camara, ɗum ɗon kan no woodi. Kono anndi golle kala ɗe gollata, si tawi woni tun tuundi waɗi e mum seeɗa, yawa e haa an on, ko nin se sakkitotoɗaa. Hiɗa waawi waɗde on moment ɗon ka classe ka wonɗaa ɗon feƴƴa, mais sa hewtoyi classe goo, a taway arrangata ma. Après ko miijotoɗaa ko yiltagol ɓaawo fuɗɗitoo ka numanɗaa kon. Parce que haray koko waɗɗaa kon. Ko waɗi e sonnaaɓe buy, si tawi comme no wiɗon noon ɓe paasi, tawi woni ko ŋari maɓɓe paasini ɓe, walla yoɓɓugol, walla huwwondirgol kamɓe e jannoowo on, on ɗon tuwataama luttude joga ka classe haa heɓa diplôme ma on. Diplôme ma on, bala nde ɗa heɓa mo, a yahay classe ji, kila a monta e classe ji haa an tigi sa tinnaaki découragé ɗa. No gasa haray ɗo nganndi e mum seeɗa. Donc kono haray yo on tigi kala ko watta, yo concentré, wata ndaaru sabu, walla wata ndaaru ɗuma, si hewti moment ji goo, ko hoore ma nden a mental ma ngal naɓata ma ko faalla ɗon. Si tawi noon ko arrangement ma on classe man ka wonɗa ɗon, ɗum ɗon après ko janngo trompoytota e ɗum ɗon. Parce que haray kanko on feƴƴi, on seedi, haaju makko, si ko huntoɗo haaju makko, o hunti haaju makko e ma, o yehi. A yiɗata mo. Te noon ko wonɗa yaade ɗon, o arata o faabo ma ɗon. Donc haray ɗon ko erreur banndiraaɓe men ɓe. Si hewti tun e won nokku, yo on tigi wakkilo jannga, haray habbaaki huwwondirgol e jannoowo on, haray habbaaki ƴettugol mbuuɗi jonna jannoowo on, haray habbaaki e goɗɗum e goɗɗum nder ton. Yo on tigi eto jannga yeru ko waawi kon, parce que sa wakkilike tun e nder mum Allah wallete. Ko ɗum ɗo waawata ma aroyde e wakkilaade haa classe ji ɗi aroyɗa o a taway yeru ko marɗa kon, ko ɗum ɗo yaadata e mum. Vraiment. Kono so tawi no woni e a wi yan e heure compo si ari ko il faut huwwondira e karamoko école jon, walla il faut jonna mo seeɗa. Janngo janngo a seedi on no, walla a pasinkinike haa yawti on classe ɗon, sa hewto e classe mo annduɗa hoore ma ɗum ɗon alaa, a anndi hara ɗon ko trop tard non. Parce que ɗum ɗon luttata e ma. Vraiment. On négocier ɗon luttata e élève jon. Yahay haa tawata ɗo ko il faut lakkere ƴaara si feƴƴa. Si waawa heɓude ko faalla ɗon. Donc haray jamaa on ko duwa anndude wata ɗaynindire. Si hewti on nokku ɗaynindirgol ngol haray yo waaloto. Voilà. Ok, ɗaynindirgol ngol yo waaloto. Ko ɗum ɓuri e moƴƴande, ko ɗum ɓuri moƴƴande en kadi fii ko woni e aroyde kon. E yaaray kadi, e ɓay woni wona senngo wooto. E yaaray kadi toujours ko senngo duɗe an Alqur'aana. Ka daaraaji. Ka daaraaji. No woodi kadi toon tawata hara mo bee e golle mum. No toon tawata hara wonɓe janngude ɓen respect ɓe alanaa ɗum museejo on no jannayɓe ɓe ɓen, karamokooɓe maɓɓe ɓen. Maa o ko karamokooɓe maɓɓe ɓen woni kañum tigi alaa respect envers ɓe ɓe woni jannude ɓe. Mi anndaa ɗon kadi so yurnitike nden toɓɓere ɗon kadi seeɗa. Ko yowiti e ɓen ɗon kadi, ɓe janngayɓe ka daaraaji. Bien sûr, ɗon kadi yeru ko faamuɗen e mum ko walla ko wonɗen yiide kon. On anndi e ka wonɗen ɗo hannde, aduna no tolni ko annduɗaa hoore ma, no metti sifaade. Parce que hannde ɗa waawi juge ɗo goɗɗo inna mo oɗo ko moƴƴo ni walla ko paykun nehi kun ni. Janngo nana yaha mo waɗi to pon, inna no wonaa no woni, tawale haray ko no woniri. No woodi fayɓe buy ka daaraaji, tawata e hiɓe mari needi haa te kadi ko ɓe wona waɗeede kon ka daaraaji ɓe muññodi e mum. Parce que mo yehi jannde kay, so tawi ko ya heɓu ko faalla kon, il faut encaissa goɗɗi gono ton. Mais woɓɓe non, o moment ka ɓe woni ɗon paykun, hara ɓe wondi e neediiji maɓɓe. Kono si yehi haa doole heɓike seeɗa, parce que no woodi e jannooɓe buy soñjiiɓe e fayɓe. Vraiment. Soñjo haa tawata noon si yehi haa kadi hewti won nokku, tawata woɓɓe ɓen kadi koye aru, e suɓata haray on tuma ko haala ɓay haray doole heɓike seeɗa. On anndi ko ɓuri muusude e jannde daara presque, ka wonɗaa ɗon paykun. Haray jannoowo ma no eti, comme wa si tawi woni haray ko ɓiɗɗo ma. Naam. No soñji e ley ma, comme wa si tawi woni haray ko kanko heɓu ma. Ɓay haray ɗa halfinaama, ɓay no woodi woɓɓe ɓen haray ɓe yaltataa, ɓe yahata hay nokku. Selli ke. Ɗen anndi le jogo goo paykun yomba. Woɓɓe noon si yehi haa njanɗi seeɗa, doole heɓike, haray hay ɓe faamondirta e wonɗo e jannude on. Ko ɗum adata haa buy fayda, jannooɓe buy fayda, tawata si hewti on mokko, haray ɓe way wa si ɓe seytini seeɗa. Ko waɗi sa wondi e goɗɗo haa bon, o heɓi doole tun seeɗa, hannden kadi o watti wikka goo mo waɗa waɗgol piiji wona ton, a tawa eno metti sifaade quoi. Ko aduna on woni ko anndanɗaa hoore ma, yo Allah wonu ballo e men. Kono e no metti sifaade. Vraiment. Si en arti ɓaawo seeɗa, e ka wonnoɗen ɗa nanen fii ka école ji. So ndaari wona ɗon tigi no woodi e sukaaɓe yogaaɓe tawata ɓa hara wono janooɓe ɓe ɓen ko kamɓe woni moron, ma hara hay si ɓe hecciri ko seeɗa, ɓe yawooɓe, ɓe yenna ɓe quoi. No woodi. Ɓe yenna musee maɓɓe, ɓe boycota, ɓe yenna e mawɓe musee maɓɓe. Parce que no woodi woɓɓe ɓe teddinta musee mum. Aray tun inna, "Ah, ko musee on." Ma kun no faaminkini ceci, cela comme ça. Et pourtant le o faaminkinaaki, parce que kanko ka o dari ɗon himo jogii la craie makko. Himo janude ma, hiɗa jooɗii ka banc. Ɗon tun taw créé différence hakkunde mon. Est-ce que on faami? On andi Camara, jama, ko ɗum woni problème men enen. No woodi jeune ɓe buy sikkay ƴetta e comportement ji gon ton. Voilà. Sikka ɗum ɗon ko un bon comportement. Ko waɗi neɗɗo on, si o ɓuriima anndude seeɗa tun, eto wona e ley koyɗe makko. Mais comme no wi'uɗon non, ara tawa oɗo himo ɓurma annde, ko kanko woni hollude ma ɗum ɗo. Fii haray ɗon fota, walla haray ɗa ɓuri mo tun innano kun ɗo, koko waɗɗo ko régula. Te non haray ñande fiñoy to, ko ɗo wonɗa yaade holla ma ko a annda, o itta ko anndi kon ka hoore makko. Vraiment. Donc on ɗon, hay so tawni ko miññiraawo ma, hiɗa duwa mo jonnude teddungal ɗum ɗon. Ko waɗi mo anndinde ma ko a annda, hollude ma piiji ɗi a meeɗa anndude, wona ka hoore ma. Few. Donc, ganndal ngal, ngal heɓortaako ni ɓaawo teddungal. Sa heɓiri ganndal ngal ni ɓaawo teddungal, ko kariyansi nafirte kadi. Kala no on tigi woniri, woni ko sonnaajo miñiraawo ma woni jannude ma, woni ko kotiraawo ma, walla ko teddungal ngal addi ɗum ɗon fof ma. Parce que si ɗum ɗon heɓaaki, janngo, janngo, alaa hankadi mo wonta yeeso mum teddina ma, ha. Vraiment. Parce que affaire on ko ñamaande. Kono ko adii kon, yo on tigi aru, teddina wonɗo e jannude mo, no wayi, no on tigi fotta wonon. Parce que bon, ko Allah, ko ganndal ngal, ko Allah hokkata. Si Allah non okki on tigi, a waɗay sabu non kadi a wawa teddina mo wonɗo e jama. An kadi janngo ndaara sa heɓata comme non ɗon heɓiri non. Oui. No waawi wonde heɓa ma zuriya ma on tigi, ɓiɓɓe ma ɓen heɓa. Si tawi woni an a heɓaali, hara ɗa yoytama o ka ɓiɓɓe ma, si tawi a rewni ɓe laawol fii no ɓe heɓira. Ɗum fof no woodi. E ko goonga no wiirɗon non, ganndal heɓotaako e ɓaawo teddungal. Kala ko waɗata, il faut que teddina ko huunde nde waɗata nden. Il faut que respecta taw hoore ma, respecta huunde nde wonɗa waɗude nden. Si tawi ko yo nde nafe, jama on kadi nafitora ɗum ɗon. E toujours arten ka daaraji seeɗa, ɗo e lumbutude e toɓɓere goo. Ka daaraji ɗon kadi no woodi buy tawata hara hannde, ɓay jooni woni yaasi saare. Piiji buy tawata hara jannde nden ka saare ga wona waɗeede. Parce que ko sa dartini ka fulawaaji hari ko ɓeynta ko naɓugol jannde. Ɓe naɓa jannde, fay ɓen ɓe janngoya, woɓɓe no toon artida tawa hoore nden vraiment, hoore nden no ñeɗi moƴƴa non. Machallah. Woɓɓe kadi tawa non no toon, ɓe arta e tête vide, tawa hara fus ala. Jooni mi annda si tawi woni haray ko manque de hakkille kañum naɓaaɗo jannde on. E si tawi hara ka ko ɓeyo ka o yehi ɗon woni wawata jannde. Mi annda si tawi ɗon kadi o yii ɗon toɓɓere seeɗa ko yowiti e fii ɓen ɗon. Wona noon ko wonde yewtide ɗum ɗon. No waawi wonde ka daaraji nder ga kadi, ka nder saare ga. No woodi ka nder saare ga, tawata ɓen kadi hara no woodi. Hara janngay ɗo hitaande nden fof tawa hoota tête vide. Tawa le hara museejo on no wakkili. Woɓɓe ɓen ka tawa hara museejo on no janna ɓen, karamokoojo on no faible. Mi annda si ɓen ɗon kadi o yii ɓe hakkundeeji men nder ga. Ko non woniri, Monsieur Camara. Kono non anndi, comme no miiro non rek, daara mo yaaɗon kala, walla duɗal mo yaaɗon kala, si on tawaali toon ko yaata e 10 personnes o, on taway toon haa yeeso. Jooni non wona ɓen ɗon fof man, ɓe araani ɗon obligatoire tum haa ɓe hunƴo ɓen ɗon fof Qur'aana. Parce que Allah no tagi fonnaali. Hino woodi woɓɓe maɓɓe ɗon ara ɗon jannga ko yaata hitaande tawa ɓe waawaali hunƴaade hay Faatiha. Tawa non ñande finiyoy to karamoko maɓɓe no wakkili. Jannay ɓe bimbi, jannay ɓe kiikiiɗe. Vraiment. Ɗon anndi kon ɗo ndaarto muraan ndun, goɗɗo no waawi yahde daara, o naɓe o heɓa 1 an. Goɗɗo ara daara, o heɓa 5 mois. O jannga, o feƴƴito o mo 1 an ɗa. No woodi woɓɓe, ɓe yahay ka daara. Kono ɓay tun ko Allah okkata, koteeji goo haray na e erreur jannooɓe ɓen. Haray ɓe wakkili ko Allah woni okkaali. Vraiment. Ko si tawi woni janneteeɗo on, o deeƴa, walla a nde no janngi o alaa ton, wi'e haray way no ka côté janngoowo on. Kono so tawi on tigi himo ka duɗal tun, te jannoowo on no wakkili, ustaasjo no wakkili, donc haray ɗon e hina faute ɓen ɗon ɗiɗo. Donc haray ko Allah woni neldaali on ɗon ngal ganda, parce que ɗum ka no woodi. Yahooɓe daara jannga presque 1 an, 2 ans, hoota tawa bon ko juuli ɗi tun ɗumani. Ɗum ɗon no woodi en pagaille. No woodi no woɓɓe kadi ɓe yaha 1 an, 2 ans tawa ɓe yaadi e Qur'aana on ka hoore maɓɓe. Vraiment. Donc ɗum haray ko Allah, ko sendoore Allah nden foti non. On côté ɗon. Ok. Donc on haray ko sendoore Allah nden foti non, parce que mo be ko Allah winani ɗum kon, o yaada e mum, o maayda e mum. Haray en feƴƴa e toɓɓere ko yowiti e toujours enen o génération hannde, ko yowiti e ko inte drogue. Woɓɓe, c'est-à-dire no heewi façon. E ɓen ɗon, enen ɗon non, no woodi buy ko yewteten ɗon, no woodi kadi buy ko jaakini. Ko hulɓini kadi. Parce que jooni hay ñaɗɗe wi goo kadi no ari ɓe nangi ko couche. Ko couche ngi wiyetee. Tellement ko ngi dangereux ni kon, no vraiment même ɗo ngi won non ko laakara. Hayno ɗum. Si tawi woni ana Allah faabi heña, ma docteur ɓadi heña, no memiri ngi wona wiigol ko dorogu bete ɗum ɗon no hakindi. E wiiray non, wo ko ɗum ɗon hakindi e par rapport e ngi couche wi. Et pourtant le o couche ɗon, ko woɓɓe woni moƴƴinde ɗum. Jooni ɗiɗo memi, tato memi, an ɓen ɗum fof memi, a anndi le hin ka ɓe rewda ɗon, pellet, ko ka kaani. Ko ka kaani. An kadi inna a reway ɗon. Non, vraiment, no metti sifaade. Jooni non, senngo ɗon tigi, ka kuusiji ɗon, ma wiyen ka ñaɗɗe wi ɗon. Onon ko honɗum yi'uɗon e o génération hannde e ko yowiti surtout fii maɓɓe ɓen? Ko non woniri, monsieur Aliou, o anndi comme no artiste jo wiiri non, e wo bireeti no marsa Guinée, kono wa beere on alaa, wa cigarette on e yamba on alaa. Te so ndaari le ko non woniri. Surtout non, enen ngol leñol. Tellement ko ɗum woni dérange-ude hakkille jeune ɓe men ɓen kon no ɗuuɗi. Change comportement ji men buy. Si a memi ɗum ɗon tun, sa ɓornike an ɗo to wahiɗa wonde ɗum ɗo. Suwa ka yaadu ma, suwa ka ɓornateeri ma, suwa ka haala ma. Ko ɓay a memay ɗum ara tawa mawɗo ma no jooɗi, sa tinay ko wiyata mo boy, ça va? Tawa haray ko mawɗo ma. Hakkille ɗen bonni. Haray hakkille ɗen perdi. A memay ɗum tawata a wawata wattade paɗal ngal wawɗa townde. A memay ɗum ɗon tun watta paɗal nanal ngal ka ñaamal, jokka saay, jokka e laawol yaha. Donc ɗum ɗon miɗa jiiɓi anndude haray ko honɗum e comportement walla ko honɗum ɓeydata an wonɗo e ɗaɓɓude aventure moƴƴo on. Surtout noon si a yalti kadi aventure. Tawata kadi haray ko ɗum ɗon ɓanta, parce que sa ndaari fewndo e ɗi kasoji ɗa tak ɗo fof man. Sa naati hatta e non no yurmi nanngidaaɓe e ɗum. Tawde kasoji ɗin ko hebbiniɗi fayda. Ko fiimayɓe dorogu, viyolayɓe rewɓe, ko ɗum, ko ɗin hirsayɓe yimɓe. Seke ko ɗum tun, jooni noon ɓen hirsayɓe ɗon tigi, sa ndarti moƴƴa taway gogo ko ɓe hirsiri ɓe ɗa ko tawa on tuma ɓe memi dorogu, ɓe memi ko bonata ɓe hakkille. Ɗin noon problème ji fof ko addata ɗi. Ko haa ko leydi si ɗuuɗi problème rek. Voilà. Fiimoɓe ɓen. Parce que bon, a wawata wondude e ananda hoore ma, mema ɗum ɗon tawa wonda e hakkille ma. Ronka waɗde masibo. Vraiment. En ɓuri anndude kala e fiimuɗo ɗum ɗon, o yiyata hay fuy sinaji je yeeso makko, bon, walla bone, walla n'importe comment. Donc hara noon ñande o, ñande ɓen, iɗe yiide ɗum ɗon. Mais ko jaakini jama on, a taway e jeune ɓe ɓen haray ɓe renti, ɓe woɓɓe nanay way, oɗo dey hakkille makko sotti, ko sabu ɗum ɗo waɗi ha hakkille makko sotti. Donc haray an tigi ɗa anndi walla an kadi ɗa consomme de ɗum ɗon. Ko leyɗa retiro, no ko ya continue. An kadi ha janngo rewa ka wonno rewi ɗon. Donc haray jama on no duha artirde hakkille, joɗɗina hakkille. No woodi no neɗɗo comportota ɓen ne mo faami, haray na ka fiimugol tun. Wiigo kaari fiimata, yarata, watta e a faama, ɗum mi sikki ko e ɗayre non e jeune jon. Neɗɗo on o fiimata, o yarata, mais oɗo o faama. Ɗum ko haala honɗum no, walla ko comportement honɗum no? No kasa kon sa faami. No kon no, kon ɗon kay faami. Kon ɗon faami, mo fiimata, faamata, ɓenna tun on non, ɓay tun a fiimata, a yarata, a faama. A watta ɗum ɗo e ɗum ɗo a faama. Ɗon haray on ɗon so fiimi, o yari konto faama makko nga wonta. Voilà, haray. Suwa ka yarɗa ɗon ko ɗon ɓe tawata ɗa waali. Tuuba ma no selbi. Ɗon ko final non. Ɗum ɗon ko pinal no yahata, non, jama no duwa ɗaɓɓude comportement ji goo non. Surtout jeunesse no duwa change de lieu goo, arta e lieu mo ganduɗa hoore ma tawata ɗum ɗo wahate jogitagol, ɓiɓɓe ma fina tawata alhamdulillahi baaben en ka wonɗo machallah. Mais ko parce que ko ɓuri hulɓinaade neɗɗo si yehi haa jombi bon, hara ɗa wondi e famille ma. Tawata nde ɗa artide nde wonde ka suudu ma ko a artirteɗo, ko honɗum o waɗi? Ko haa ko ñaami walla ko beere o yari? Tawata bon, no wonɗa non. Ɓeyngu makko weeta wuppude. Weeta wuppude. Tawa non ɓiɓɓe ma wata hannden kadi heɓude e jang e on koñi walla e on nden nokkuure. Nda an mawɗo makko on no comporteɗa non. Parce que bon, neɗɗo no duwa ɗaɓɓude, ɗaɓɓande mawɗo mum, ɗaɓɓana ɓiɗɗo mum kadi. Ɗaɓɓango mawɗo mum on, ko il faut respectaɓe, teddinaɓe. Ɗaɓɓango ɓiɗɗo mum on, ko fii yo heɓu no wonira janngo ka nokkuure ɗo. Parce que no muusi ko neɗɗo finata tawa no inne no an baabe ma ko ni, an baabe ma ko ni. A wata wonde nde nokkuure, hara ko sérieux. Il faut neɗɗo on, o ndaara ɗin ɗon liyeeji ɗiɗi. Te non kadi neɗɗo luttata wonde tun e jeune jo walla luttata wonde tun paykun. No wawi waade o ñandere goo ara an kadi ko responsabilité, ko ɗum yelotoɗa. Ko ɓooyɗa wonde buuju mani, ɗa yeli ñandere goo an kadi wonde responsabilité. Tawata bon ɓe haala e bon toɓɓere ko nde fanɗi o e hoore ma. Ah, an tawata hara no wondi e nafa. Hara nde wondi e nafa. Hara na wiigol tun an a lutte ɗum ɗo, a lutte ɗum ɗo. Bon, hara alana sansi heɓuɓe ma ɓen. Oui. No hulɓini, no hulɓini, no hulɓini quoi. C'est que jama o yi'e ɗo jooni sikka ɓay hilan jalde, ko, c'est-à-dire ko samakala. C'est que ko mi yii toon kon, c'est que hulɓini quoi, parce que sa dartini ata no yurmi, ko c'est que no yurmi quoi. No sattude. Ko honɗum waɗi, gooto e meɗen yelaaki yo heɓu battane bonɗo. Yelanaaki ɓiɗɗo mum ma musiɗɗo mum yo heɓu battane bonɗo. Kono woni heɓugol battane bonɗo, soit sa jokkiri wano non, goɗɗo lutti e feetere e ɗum ɗon, o maayi e feetere. Haray ko battane bonɗo on ɗo. Ko na battane bonɗo o acci. O accaali innde moƴƴere. Hay fus ko acci alaa, c'est-à-dire o haɓidi kadi e joomi on. No metti de, alay sifa. Jooni so darti exemple no woodi ka ɗum waɗi, tawata hara o haɗaama. O suɓindina beere nden, o suɓindina, c'est-à-dire fiimugol ngol. Si wi fiimugol ngol gila e beere, c'est-à-dire ƴettugol ko bonnata hakkil dal. Ɓe suɓindini mo ɗum ɗon, ɓe suɓindini mo yo honno doolugol jiwo. Ɓe suɓindini mo e hirsugol goɗɗo. Yo suɓo ɗon goɗɗum e mum. O ni e astafurlah, mi yo Allah dandan ilan hirsi goɗɗo. O ni e astafurlah, yo Allah dandan ilan violi goɗɗo. Yo Allah dandan ɗum. Mi tawra ɗum mawɓe am. O ni e astafurlah, yo Allah dandan yargol, si ardi ɗo worin, si tan alan hara yargol beere nden edi hirsugol goɗɗo ma violgol goɗɗo. Ma violgol goɗɗo. Ɓe ni, a, o jooni ko ɗum ɗon suɓiɗa, o ni. O ƴetti beere nden, o yari. O yari beere nden, o fiimi dorogo, o watti ɗon. Woni boneeji ɗiɗi. Jooni non e nder ɗin ɗon, o anndaa ko woni. O nangi jiwo on, o violi. O wari, o wallini ɗa. O nangi hono debbo goo ɗon, on non kadi, o hirsi on non kadi. Ko piyo waɗu kunde, si ɗum wonaa ɗuma non. C'est que ko waɗi quoi. Ko réalité. O nangi on non kadi o hirsi. C'est que on tuma o anndaa ko jokki. O hirsi on non kadi. Après, entre temps, hakkille ɗen mbay artoyi. Ɓe ndaari, o ndaari o tawi taw déjà emo heƴi e ɓoggol. O inni ko honɗum o bonni? O anndataa. O inni kanko o bonna hay fus. O anndataa ko o bonni kon. Ɓe inni a doolii jiwo, a hirsii mo. E hoore ɗum kadi, a hirsii mawɗo on kadi. Ɓee ɗoo fof a warii ɓe. Ko an go wari, wonaa gooto. O inni non, c'est pas vrai. O inni mi hoolaaki ko wiɗon ɗoo kon, c'est pas vrai. Ɓe inni ko hon ado a waɗde ɗum ɗon, ko honɗum ñaamunoɗaa? O inni min ko simple yargol beere e fiimugol dorogu mi waɗi. Simple. Ko ɗum ɗon tun min mi waɗi. Ko ɗum ɗon non miɗa anndi mi yari. Kono ko feƴƴi yeeso on kon, ɗum ɗon on tooñam. Parce que min mi huɗino, mi wiino mi violata debbo, mi warata goɗɗo. Ɓe inni awa ayi beere nden. Nde puusii ma a waɗi ɗum, kañum e dorogu. Nde puusii ma haa a violi, a wari. Parce que ko ɗum woni laawol ngol. Voilà. Cela veut dire ɗon ko hollugol ko haa honto beere e dorogu, ko haa honto ɗum ɗon dangereux ni. C'est-à-dire haray ɓuri e yelanaaki goy hay gooto, boneeji waɗugol ɗin fof. Ɓuri a violde, sittini a violde goɗɗo, edi a fiimude dorogu ma yara beere. C'est que sa waɗi ɗum ɗon, ko boneeji ɗin fof on tuma waɗay. Ko piyum dangereux woni ɗon. C'est très, très dangereux. Piyum dangereux woni. Parce que nene boneeji ɗin fof, nene boneeji ɗin ko e on programme ɗo woni. Ka. Ko parce que neɗɗo, si ɗa wondi e hakkille ma, ɓernde ma mara fiti ya waɗu piiji gono ton. Si ɗa wondi e hakkille ma, sago ma on. Mais si a manki sago ma gokkunni, kala ko waɗɗa ɗon ko tuma yawta yo annda a waɗi hunde. On moment ɗon a wawata anndude, parce que haray a wonda e sago ma. Vraiment. Ko addata ɗum ɗon no wo ko si a memi ɗum ɗon. Ko tawata e no woodi piiji goo on ton, e kamɓe moƴƴinɓe ɓen, ɓe artun bonnugo hakkille, ɓe annda e on programme ɗon. Ko parce que no woodi e kamɓe ɓe memay ɗum ɗon, iyaaɓe ɗo, iɓe jooɗi, sikka ɓe mema. Kamɓe moƴƴinɓe ɓen, kamɓe annduɓe ɗum tigi ɓen. Donc noon ko anndinkini walla anndinkinaaki ɗum ɗon si memi, ko suwa no yenna, walla no jogii jaasi mum no doga, walla no yuppi tuubi mum, walla no waɗi nemo. Mais kamɓe, no ɓen ɗo, walla haray ko action o woni wona huunde wootere. Haray ko programme ji ɗin haray woni wona huunde wootere. Walla haray ko ɓaleejo no memirta noon, e maɓɓe on différence seeɗa. Woni différent. Kamɓe ko woni wo ko 12. Parce que kamɓe ko woni wo ko 12. Mais enen noon, ko en ɗago buteer ndu tan ko ndu lannaali. Non, no walla cigarette on fiima bimbi ɗo fayda ñallal nga peetu. Donc no woodi ko annda hoore ma, ko hoore attani, no woodi kadi ko hoore attanna. Vraiment. Neɗɗo on dal normalement yo duwa wonde simple. Woto ɗaɓɓu piihun o ɓanna takko makko. Si ya yalti haa heɓi tawi woni ko copain jo waɗoowo ɗum, wata ɓatto haa ɗum foola ma, parce que ko seytaane. Si a wondi e mum seeɗa tun, sa tinnaaki, ko seeɗa seeɗa memirta. Naatɗo e mum wo, haray bon, naati e problème. Vraiment. Nde ɗa yalta, haray boneeji buy a waɗi. Ko ɗum? Oui. Ko ɗum waɗi son, o yi ngon senngo ɗon. E toujours, mi arta e mon ɗon. Senngo ko yowiti e ɗin piiji, c'est-à-dire ko suka haana, c'est-à-dire memude. On anndi, goɗɗo waɗay tun goɗɗum, ɓe na ko fewndaare, ko kanko haani memude. Si suka fimaali dorogu, ko mawɗo fimata dorogu, ko mawɗo yarata beere, ceci, cela, comme ça. Woɓɓe ko ɗo yarata. E jooni noon, ko honto, si tawi woni mawɗo fiimi, ma mawɗo yari, ko honto o ƴetti kon ko fiimi? Kaka sukankaaku yaagal makko. C'est-à-dire, no woodi, jusqu'à présent, no woodi mawɓe ganjotooɓe. No woodi mawɓe fiimayɓe. Jusqu'à présent. Jooni noon ɓen ɗon tata harna ko fewndo ka ɓe ƴoƴi ɗo ɓe ekkiti ɗum. Ko o apprenti yaagal ɗum ɗon ko ɓaawo. Ko ɓe woni ko fewndo on tumaari ƴiƴan ceccan ɗan no dogude. Jooni noon, ko honɗum marɗon, ko yewtoɗon, ma est-ce que onon o yii ella ko tawata hara ko e moƴƴinɓe ɓe woni kaa ko wonɓe ƴettude ɓen? Non, o anndi ɓe maɓɓe, c'est que mi sikki no mari part de responsabilité. O anndi comme no wiɗon no moƴƴinɓe ɓen, kamɓe koye golle maɓɓe woni. O anndi ko min on ko no woodi so yehi on tawi moƴƴinɓe ɓen tigi tigi. Jamais hiɓe waɗi huunde nden haa ɓe ñaami huunde nden haa inna hiɓe bonni ɗum ɗo, walla hiɓe yenni, walla bon. Ma déjà woɓɓe maɓɓe memata. Hiɓe yani ɗo fii, hiɓe yari ɗum ɗo. Non, non. Ko moƴƴinanaaɓe walla wonɓe sodde ɓen, tampereeji ɗin fof e aw balawji ɗin fof ko e hoore ɓen ɗo woni. Ko e hoore ɓen ɗon. Ɓen ɗon noon, mi anndaa côté hombo kamɓe muraandu woni foolirde ɓe. Ko yargol ngol woni ɗuurirde ɓe. Bon, mi faamaali. Ko so tawi woni haray ko koyɗe woni bokka, walla haray ɓeya ko moƴƴinto kon, ɓe yoni yeeyde kon, ɓe yeeyde ga ko no différence, ɗon haray min mi faamaali. Ko waɗi problème on, wonaa piyun ko nganndanɗaa hoore ma, duwa kon ɓattaade sa neɗɗo on. Haa woowa ɗum, walla haa ɗum wona métier ma, haa ɗum wona habitude ma, tawata no woodi woɓɓe, sa suwindinii ɓe, momanji goo yahugol ñaama, e yahugol yaroya ɗum ɗon, accugol ñiiri ndin ɗo yaha yaroya ɓurani ɓe, ɓe inna ɓe haari kisan. Si ɓe memi ɗum ɗon, haray ɓe haari. Wonduɗo e fiimo 2 jours walla 3 jours, hara o fiimaali, ɓanna ñiiri, jonna mo paquet cigarette, ndaara ko honɗum o ƴettata. Ko tuma o fiimo haa warta o inna ma jaka o tigi o weelanooma. Ɓay haray paquet cigarette o lanni. Mais hara noon ko maaro attuɗaa, ko ñiiri attuɗaa mo jonnude. Donc piyun ko min, mi ronko anndude e ɗum ko honɗum e programme noon. No ɓe moƴƴiniri noon, si ko pooɗugol neɗɗo ɓaleejo on ɗuyta hoore maɓɓe nden walla bon, mi faamaali. On anndi no woodi ka laamuuji. No woodi ka laamuuji tigi tigi, ardiiɓe goo no toon tata hara kamɓe tigi ɓe waɗi woni part, c'est que part de responsabilité maɓɓe no toon. Bien sûr. Parce que no woodi kamɓe tigi, no woodi e laamuuji ɗin, tata no woodi hara e immotooɓe waɗa collaboration e ɗin piiji. Jogiiɓe ɗin piiji fii no ɗi naatira. Est-ce que on faami? Woɓɓe ɓen kadi noon no daraade sakko fii no ɗum ɗon e waawa iwra ɗon. Voilà, iwrude ɗon. Ma hara déjà wo araali. No woodi daraniiɓe ɗum kadi. Jooni noon so dartini wano ko ɓen tan ngi couche wi ma ɗuma, je ne sais comment, mi anndaa on no ɓe tan ngi. Ɗum ɗon so ndaari e no woodi tawata hara déjà taw kamɓe wonɓe moƴƴinde ɓen, ɓe memata ɗum. Parce que ko ɓe naatu ka laboratoire, ɓe, c'est-à-dire ɓe waɗa ɓe waɗa diagnostic maɓɓe, ɓe analyse piiji ɗin fof, ɓe annda no murandu woniri. Danger on no woniri quoi. Voilà. Si ɓe anndi no ɓurti tun, hiɓe anndi si ɓe memi ko problème, hiɓe accude e faalaaɓe. Ɓay enen ko woni wo, si Allah jaɓi ko ka porto jon iwri ma ko to ceci cela, en ƴettay. Enen ko ɗum waɗi piiji heewɗi no toon, tawata hara ñawji goo no woodi ko enen addanaaɗi. Ko enen woni ɗi ƴettude, naada e meɗen. Tawata hara wonaa de, c'est que wonaa ko tippi e men ni tun. Ko enen créani hoore men ɗen nawnaaje ɗo. Est-ce que on faami? No woodi en pagaille. A iwti e ɗum ɗon, ndaara wano yaasi, no meti sifaade. Yaasi on, no fewndori noon, tawata hara hannde hiɗen suhetunoo mo be comme no wiirɗen ni, no ndu lewru ardi ɗo ni. Hannde ko heew, ko fotnoo kon, kala suka jokkunooɗo wano siga ɗin programme ji, himo duwa rewde tout possible, o toro Allah. Ma no woodi ceernooɓe, no woodi karamokooɓe, accanaaɓe. Heewɓe gannde, tawata hara ɓen ɗon ɓurdete wattude e feere, fii no selira ɗum ɗon. Parce que goɗɗo, si tawi woni ko ya hoor, hooray ɓe fof, ɗen anndi ñalorma fof ɓe fiimata, ɓe yarata, fus, fus ɓe watta. Mais si tawi woni noon woni kiikiiɗe, tawi ko waɗanɗa ñalorma kon fof ko ya fuɗɗo ɗon kadi duggina ɗon, hay ka cuuri sumi, duggina ɗon haa leer fof fayda aɗa jooɗi nokku gootum hiɗa duggina. Ayna tun ka tuma station jaɓi. Non, vraiment, ata no hulɓini. Aray ko bote ko wonɗa hoorande. Ara no metti sifaade de. Aray bote ko wonɗa hoorande. Jooni noon, no woodi landal ngal mi landoto on. Parce que ɗo en ɓeydondiray woni. Kono, entre ɓeydondirgol ngol, min no wooda ko mi landi on. Est-ce que no wonɗon gollirde ni senngo mooɗon? E no waawi wonde hara hiɗon hawrude e nden satteende e ko ka wonɗon gollude ɗon, c'est-à-dire no waawi wonde hara e ka wonɗon gollude ɗon, ma e nder ko yeeyoton ɗin programme ji gono ton, tawata hara ɗon hawra e woɓɓe sattuɓe fii tawata hara sa yii ɓe image maɓɓe on no nandi e ko wonɗe yewtude ɗo ko. Mi anndaa si tawi woni ɗon hawrude e ɓen. Bien sûr, monsieur Camara, ko no woniri. O anndi, surtout noon no woodi golleeji goo ɗi no gollata, a yiyay noon e jama on fof ma. Façon jama on fof kadi ara e ma. Mais on tuma noon ko an anndata ko honno gérita on jama wonɓe arde e ma. Ɓay no woodi woɓɓe ɗe gollanta golle mum haa tawata golle ɗe no rewi laawol. Kono si ɓe hewtiima, sa tinnaaki a innay tun, ƴettu haa mi okkiima. Ndaa comportement maɓɓe on. Ko waɗi, no woodi woɓɓe balaa nde ɓe yahanata programme maɓɓe on, mi anndaa si ɓe memay ɗum ɗon si ɓe yaha, walla ko honɗum. Kono a yiyay ɓe tun anndaa ɓee ɗoo, est-ce que ko jam ɓe ardi? Donc, tawa noon haray an on, ɓay haray ko e place ma wonɗa, wata gooto bonnane e ko heewi. Woɓɓe on discutay ɗon haa sakkitoron saha haray gere. Ɓe faale hay bonude programme ji ma ɗin ka gollata ɗon. Tawa ko wawɗa ko libérer ɓe, ɓe yaha. Hetta hoore ma. Ko ɗum ɗon ɓurantama arrange gol. Façon ji yimɓe ɓen no woodi. Ɗum ko addata ɗum non non ko ko wonɗen haalde haala mum kon ɗo. Parce que neɗɗo be neɗɗo, so tawi woni ko simple. Hara ko a neɗɗo simple, a mema hay fuy. No woodi ko tolnotoɗa tawa hay an tigi ɗa waway wattango illa. Parce que no woodi woɓɓe ɓe tooñay ɓe darto. Tooña darto kala mo yiɗa ɗum ɗon a taway wona neɗɗo simple ni to. Vraiment. No way waade o non, na neɗɗo simple. Ha tawa no woodi ko gilli. Ko waɗi tuma yewɗa tawɗa goɗɗo e golle makko walla e place makko. Tawɗa haray e ko yaɗɗa ko nge mum ko hiite, ko a yaw hibba hiite ka place makko. Himo jogii siworo négocier haa tawa noon o toujours an ko ko wiɗa ko rek. Haray no metti fii. Metti sifaade. Aɗo wawi ɗo goɗɗo haray mo e nder oto, goɗɗo ara ƴewa, lanndo mo paasi o enna mo kere i, paasi ɗum ko honɗum. Jippinaa mo disque, parce que min mi ɗum e nde. Ah oui. O naɓi oya haa ka koñi, ko waawi wiide habbolam mi yaha, mi ƴettoya mbuuɗi mera. O yehi o wombiti ka suudu. Waaw. Oya eti haa nde honto Samuel mo o sotti mo, ɓe diskiti ɗon, o wi kanko joganaaki mo. Parce que oya no memi haa ko haa annda ko on woni. C'est pas ndaari. Ko yaltinani oya labum. O wi mi joganaaki mo hay fuy. Déplace mo ɗo non e geeje waay. C'est presque 3000 francs. Oya ko ɗo woli haa ɗon ko yawi mi joganaaki mo. Ko honno oya faamiri o inni an oɗo a warano hay naatɗe ɗe galle parce que oɗo ɓee ɗo, bon, ko ɗuma ɓe memay nge haa ɓe ɗumano. Oya tawi o yawa acca ɗum mbuuɗi mum ɗum. Wonki mum e golle mum ɗen ɓuran ɗum mbuuɗi mum ɗum. Vraiment. Parce que 3000 francs, ɗum ko tawma accatama. Vraiment. Kono comportement ji gono ton a taway, ko min on ko rek. Si yewti on nokku ko ka place ma, a libéré on tigi yaha hetta place ma on haray no ɓutti. Ɗin façon ji ɗon no tampini gor kala e métier mum, parce que ko jama on ɗuuɗi. Mo heɓi métier kay, buy ara e makko. Buy ara e mo. Jooni noon ɓe ngara ɓe ɗon kan sendindirta. Yo Allah wonu ballo, kono programme ji ɗin sera pas facile. Allahumma amin. Allah wallu en. E ngon sengo, seke ndaari ko sifi ɗon ɗo kon. No holli ɗon hoore, no holli ɗon piiji ndan. Soit, wona ka yaasi o woni waalde. Ko e galle o woni waalde. Himo jogii ko e chambre, himo loge, himo woni e chambre. Soit ko chambre ka, ko e galle maɓɓe, ma o loge. Mais jooni noon, est-ce que ɗum ɗon no arrangea kamɓe losuduɓe e on ɗon ɓen? Parce que si innama bone hannde, on ɗon on mo waawi naatude ɓe wondi ɗon ɓen, kawtal maɓɓe ɓe ɗon, o bonna ɓe. No woodi. No waawi wonde o naata ɗon, o bonna ɓe. Parce que on ɗon, si tawi woni fo, himo, ɓe anndi, o memay ñaɗɗe. Yaha haa tawata hara ko yo waɗir noon, yaltinana o chauffeur jo simple mo yiidiri ni. Hay o annda. O annda. Hay o annda mo. Mo yiidiri ni tun, c'est que ko ɗum woni bagagol mo quoi. Ko ɗum kay. Yeeygol mo doole. Voilà, yeeygol mo doole. E hoore, wo on tuma hara hakkille makko ɗe no boni. O yaha naata e chambre mum. Tawa hara on yimɓe no filta yeeso makko ɗo, ma no woodi losuduɓe e makko ɗon. Ɓen inna kañum ɗum ɗon no e jam, ɗum ɗon no asiri. Min minay ɗum ɗon asira tawde den. Ɗum ɗon na ko asiri noon. Ah, voilà. On anndi e wona ɗen kawte ɗon. Ko a wona ɗon tun Allah faaboto. Oh, vraiment. Ko parce que no woodi e ko tolnotoɗaa, a tawa e haray wona sagu ma woniri ɗon. Ko woni tun noon, si Allah wallima e mum, a daɗi, kono ko wona ɗum ɗon, ya anndu haray ñande fini yoytoyɗa ta ko dangereux. Ah, vraiment, no hulɓini. Ɗa woni ta ko dangereux. Si a woni fayda koñi, ko ñamoɓe haa ko woni, walla a woni e koñi ko annduɗaa hoore ma ɓe jeune ɓe, ɓe ala programme, sina jooɗagol ka koñi ɗo mema ngi haa kikiɗe, ɗon ko Allah tun faabotoma. Ndeɗa yalta, ko Allah wallatama, ndeɗa naata kama, ko Allah wallatama. Te no ɗum no woodi en pagaille ka koñiji men Dakar ɗo. Non, no hulɓini. Tawa woɓɓe ɓen, ko an jeune jon, ko a yaha haa golloya, surtout si ɓe anndi ko étranger jo, aray ka koñi, ɓe haɓɓito ko arduɗa kon, il faut sendon, si naata ka koñi. Walla, il faut, bon, ko arduɗa kon, il faut dal jonnaɓe, kamɓe ɓe heɓa ko ɓe soora ɗum, si naata ka koñi. Te ɗum kan no woodi en pagaille ka koñiji Sénégal ɗo. Donc, haako kon e on programme ɗon, wona piihun ko nganndanɗaa hoore ma ko goɗɗo doit utiliser, neɗɗo e hoore mum na ko doit utiliser. Ko won tun mi annda jama on ko honɗum heɓi e on programme ko concentré walla ko honɗum tawata ɗum ɗon si a fiimi walla si a ƴetti wahete ɓeydango. Ɗum ɓeydata hay fu ɗuytay tun. Ɗuytay rek. Ɗum ɗon ko ɗuytay tun. Vraiment. E hoore ko ɗuytoɗa ma kon, janngo kadi wattoya siga mum. Ko waɗi neɗɗo sa memi ngi ɗo a waalike ɗo, woni a wawana hay waɗango hoore ma hay fuy. A jonnama mbuddi, walla janngo a heɓi mbuddi kadi, tun kadi ko a yaw ƴettoya. Donc hara mi jiɓoto ɗum ɗon koye honɗum e mental no, walla ko hono on comportement ɗo wonori. Non, ko ɗum waɗi, kala ko yewtuɗen ɗo, ko yewtuɗen, iɗen anndi. E no woodi nanayɓe yewtere nden, ta ɓe haajitorta. No woodi noon nanayɓe kadi waajitora e hoore mum, ndaara e hoore mum. Jannga e hoore mum. Parce que jannga e hoore mum. Ma kañum tigi si tawi miijitike yii ka rewdaaɓe e siga ɗin piiji ɗon, ka ɓe rewdaa ɗon, c'est-à-dire o yii ɗum ɗon, mo waawi kan kadi e ƴettude haqqille makko, inna ene si mi continueri ni, no waawi wonde Allah ukkala min kadi e ɗi problème ji. C'est que no waɗanma exemple, Allah no waɗanma exemple. No toon ƴettuɓe ɗum directement. Ta si ɓe ƴetti tun haqqille ɗen boni. Allah inna jooni ndaare o ɗo. Buyara ƴeewa ɗolle, ah. Voilà. Si on gomɗinaali ɗum ɗo, haray onon kadi ƴette. Parce que mo be laawol mum. On fotoye ka ɗate cele. Oya ƴettiri to, a ƴettiri to, o ƴettiri to. On fotoye ka tumbo ka oya waali ɗo net. Ta on fof on tuma e ɗon nokku gootum. Goto kala yira yitere mum. C'est ça. Est-ce que noon haray bani Adama, bani Adama wiya ɗo kañum no ari, kañum c'est que en fof eɗen anndi ko koɗo arɗen. Innaaɗo no ari yo ƴoogu ɗo ndiyam laaɓuɗam, heɓa ko naɓora ka Allah, heɓa ko naɓora ko yara. Ko nafitoroya toon. An tawi ko tuunuɗa wonɗa arde ñeɗa. Sa yehi le, a anndi le toon, a heɓata le. Wi toon en fof eɗen anndi. En fof eɗen nande. Jiltitagol ngol toon alaa. Jiltitagol alaa. En fof eɗen nande. Karamokooɓe ɓen no waajaade en. Yimɓe kiikiiɗe ɓe wakkili. Vraiment ko félicitugol ɓe. Encourage ɓe kadi. Ɓeydana ɓe cellal e balɗe. Parce que ɓe jonde en ko tawata hara ko laawi ɗi anndanɗaa hoore ma, hiɗe du'a siifude fii en woɗɗito bone on. Eɗen anndi tagaaɗo toujours ko feccereejo. Wooday ko fawñii. Kono hiɗa holla kadi ka rewra, tuubana Allah, heña Allah o yaafano ma ɗum ɗon. Kono wona ya tuubu inna jam kadi mi wattay. Tuuba kadi na jannga kadi yo mi wattu ɓay sa tuubi ɓay no inna sa waɗi bone a tuubanay, a tuubanay Allah jaɓanama. Ɗon haray ɗuuɗi. E sa répéti toujours, e Allah no anndi haray koye tewunte wonɗa. Pelleti ɗum. Parce que ko salasan ko laabi tati. An sa inni fi wonde ma haray an a tuubi, c'est-à-dire Allah yaafotoma, tant que ɗa bonude ɗa tuubude Allah yaafotoma. Ɗum ko bon, no ko goɗɗi. Ɗum ko ɗayntagol hoore noon. Voilà, si wattu déjà ko ya waɗu bone on tun ninsita tuuba, sela ɗum no woɗɗitoɗa ɗum noon fes. Hara han kadi a arta ley mum. Machallah. Ok, toujours sengo ka affaire ñaɗɗe ɗon e ka njaramji ɗon. So ndaari hannde, ɗuuɗaagoy ka sonnaaɓe woni waɗde ɗum, kono no woodi kadi waɗayɓe. No woodi memayɓe ɗum ɗon kadi. Tawata hara woɓɓe no toon inna ɗum, si ɓe memi haɗataa ɓe ceci cela, woɓɓe ko ɗuytugol souci, ma bon, ɓe heɓa sattende o seeɗa ɓe inna, ko bee ɓe mema ɗum ɗon. C'est-à-dire, mi anndaa si tawi woni on heɓi yeeti ɓe on fii ɗum ɗon, ma sa on fotti e woɓɓe, wa jooni ɓe woɓɓe boskuno wonde. O anndi, comme no wiroton noon, jama on ko ɗo woni ɗayntaare koy. Parce que sa heɓi problème, anndu problème ar ɗon ko junngo Allah yoori. Voilà. Si tawi ko a julɗo, no woodi kadi ko rewata, e haa on problème iwa e hoore ma, haray ko an e Allah. Kono wiigol noon mi ɓernda no metti, il faut mi taala ɗum ɗo, si ɓerndande ɓutta, a ɓeyde problème e hoore ma woni. No woodi waɗirayɓe noon de, mi No woodi, no woodi waɗirooɓe noon, an pagaye. Bon, min miɗo heɓi ko metti, han. Bon, boy ngan ko no waɗi ɗum ɗo, walla no waɗi ɗum ɗo, il faut o taara njiita, o fota e njiiwa ɗuma. So sunni a sikkay ko togoor huɓɓi. Bon, o mema ngi ɗon 1 heure de temps. Sa tinnayke o yaha o bantoyo goɗɗo kadi, problème ji ɗi wona ɗiɗi. Vraiment, c'est dommage. Hara problème ji ɗi woni ɗiɗi. No woodi no gérita ɗum ɗon an e Allah subhanahu wa taala, parce que kanko teguma ɗum ɗo, wona goɗɗo. Si tawi woni ko ɗum ɗon, no woodi no rewata, hara na wiigol, bon, si mi fiimaali walla si mi waɗa ɓernande ɓuttata. Non, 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 neɗɗo duwaka comporte gal ɗum, haray ko ɓeydugol problème noon. Ɗum ɗon, sa miijitike tun, haray ko waɗi on konko daƴƴodde ɗon, sa memi ɗum tun problème goo kadi a meminoye. Vraiment. En haalti, en haaltike ɗon, innama tun nene problème ji ɗin fof fewndo, surtout enen o jeunesse, violugol, soppugol moronjo mum, gañugol kotiraawo mum, waɗugol bandiraawo mum ko boni, a memu kon haa ko takko ma, a ɓannu kon takko ma. A neɗɗo simple. A wawata ɗo tawa bandiraawo ma no jooɗi waɗa mo ka gandanɗa hoore ma ni. Hara ko a neɗɗo simple, surtout a ɓiɗɗo julɗo. Mais si tawi noon yeeyi a memi ko gandanɗa hoore ma n'importe comment. Sa tinnaki de hay baabe ma sa ari a tawi ɓe. A naɓoray hoore nde ngaccaɓe ɓe jooɗi. Parce que on tuma a ala sago. Ko tuma yawoyɗa ha cutuma en ha kono la wondi ɗo e hoore baabe ngan ɗo. Ko mbarde mo wona an. Hara woni trop tard. Jama on no duwa ɗaɓɓude comportement bien. Wonda e mawɓe ɓen heɓa éducation molnaɗo. Ko ɗum ɗo wonta ko nafata ma hannde, nafata ma janngo, lutteɗa fillaneede ko moƴƴi. Ko ɓay neɗɗo si o maayi, wona kanko naɓata hoore makko, ko jama on. Vraiment. Si tawi onon a hewti on nokku goo ɓe na, "Ah, on neɗɗo ɗon, on no tampinno men ka koñi ɗo, men ɗaanotanoko." Ɗum no woodi an pagay. Men ɗaanotanoko, parce que no woodi woɓɓe si ɓe yari ilande ma. Aya ɗo sulaajo no yali ma 19 heures, haa 5 heures du matin. Haɗa hay mawɓe goo yawgol juulugol. Min mi yirno yitere, haɗa hay mawɓe yaw, tawa ko ɗon laawol maɓɓe yawgol ka juulugol. Kono hara o daro ɗon ina mawɓe ɓen feƴata, tawa jemma peetu himo yenna. Jemma on e juutude, o haray o waalaaki himo yenna, ɓen ka koñi ɗon, tawa ko noon ɗaanagol alanaaɓe. Si hewti juuloygol, mawɓe ɓen koye takko waɗa wir si yaha, tawa noon laawol ngol ko ɗon juste, si ɓe yaha ɓe juula. Donc ɗum ɗon fof ko manque de gandanɗa hoore ma e heɓugo e ɗuma moƴƴo quoi, éducation moƴƴo. Yo on tigi ƴettu ko tawi kon, kono ta ƴettan hoore ma ko a tawa. Ta créan hoore ma problème. A seeɗata e problème ha maaya. Walla danɗen sigadi noon. Allahumma amin. Est-ce que noon goɗɗi ɗin mawɓe tawaaka? Min mi lanndo on. Est-ce que goɗɗi ɗum mawɓe tawaaka? Non. On anndi ka wonɗen ɗo, goodi goɗɗi gon ton. Min mi inata ko mawɓe ɓen. Parce que jeune jo si yehi ha hewti won nokku, ko min on kon. A senindiri, niɓɓi, hiiri, weeti, niɓɓi. An a wari anndude e ko honɗum woni ko moƴƴi, e ko honɗum woni ko boni. Mawɗo ma on o gérima ha ananda hoore ma, a wawi wattanaade hoore ma tuuba, yalta sendinira ɗum ɗo e ɗum ɗo. No woodi an kadi ko duwaɗa ɓande takko ma, hara na si gadi no. On anndi ɓurɓe ɓen konto ɓe bonata ko tuma ɓe yalti. Ko ɓuri kon ko tuma yalti si bona. Donc ɗum a buy hoota e ɗo mawɗo ɗum jibo si ko ɓiɗɗo mum on ni. Walla nanan ɓiɗɗo mum on no comportori ka saare non. Walla woɓɓe nana ɓiɗɗo mum on no nanga, ko honɗum o nangida. O wujju, walla waɗ ɗum ɗo fi, walla ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗon fof a mawɓe nganndirano on tigi. Vraiment. Erreur ji ɓurɗi ɗin, Kakka jeune ɓe ɓen. Buy neete haa njanda. Naɓe jannga haa njanda. Parce que ɗe woodi, billahi no woodi, e Ceerno Aliou, jannguɓe buy Qur'aana e nder saare. Hara no wondi e butelum beere ko yiɗa ɗum o. Si ɓe janngi, si ɓe yari haa pari, ko aaya Qur'aana tun nanta ɓe haala haala mum. Ah, oui. Tawa haray ko aaya Qur'aana tun nanta e haala, ɓe jannge hoore nde ta ɓe heewi hoore nde ne heewi tef. Hara hoore nde ne heewi tef, min noon ɓe haalata haala sina haala Qur'aana. Woɓɓe hara no janngi ka nasara haa tawata noon. Sa nani ɓe mema français, a sikkay bon, ko français jonni, walla Senghor en. Kono ɗum ɗon fof man, so ndaari o tawi wona erreur mawɓe ɓen. Parce que si tawno noon ko mawɓe ɓen, a wawata no janngude, ko kamɓe géruma haa jannguɗa ɗum ɗon fof. Kono janngugol haa e hewta won nokku, yaha e accita ko janngi kon, ƴetta goɗɗum, ko ɗin addata ɗin problème ji ɗon fof. Te si ɗuuɗi e ma tun, a wondude e Qur'aana, aɗa wonde e ko mbute, si ɓooyi seeɗa tun a feetay complètement. Vraiment. Oui. A anndi ko huunde nde anndanɗaa hoore ma. Goɗɗo no duwa woni paykun, woni mawɗo. Ko duwa ka hay ndaareede déjà. Sakko fii mema. Sakko fii ɓattoɗaa. Sakko fii ɓattoɗaa. Est-ce que on faami? Kono so ndaari, yo ndaari ko ɓuri e ɗuuɗde kon hannde, o génération no ukki tun e ɗin piiji. Se ndaari, e ndaari moronɓe men buyno e ɗin on situation. Si. E ka mbedda, sa ndaari, kala innaaɗo hakkille mum no dirti. Ma kala wiyaaɗo ni ni, vraiment, e oɗo, o wonta ko, c'est-à-dire ko dérange ko yimɓe tun ka kawtal. Ma piya fayɓe mum, ma piya ɓeyngu mum. Ko ɓeynata ndarte kori ko jokki kon wona ko feewi. Soit ko dorogu ma ko beere. Ko ɗin non de. Ɓay, no waawi wonde goɗɗo no haray mo jombi, ɓeyngu makko suusata haalde wondema himo memude ɗum ɗo. Parce que no woodi ɓeynguuli goo kadi, ma mawɓe kañum ɓen banndiraaɓe men, mawɓe ɓen, ko ɗum waɗi haa si min noon, mawɓe ɓen goɗɗum no tawaagoy. Côté goo. Côté goo. Parce que, est-ce que onon yurnitaaki tawata hara ɓe okkitiray ɓiɗɗo makko ɓe? Haray ɓe anndi oo ɗoo, o fiimay, o yaray, o ɗumanto, kono ɓay hara mbuuɗi no woodi. Ɓe okkitira mo ɗon. No woodi. No woodi ka alaa? Ɗon kadi no woodi. Voilà. Côtéji goo. No woodi. Kono anndi e min o nde suwa am min. O anndi fiimgol ngol no mari façon ji. No woodi woɓɓe marɓe, comme no wiya, no marɓe mbuuɗi. Fiima cigarette jooɗo. Fiima cigarette, loota hunnduko mum, jooɗoda e mawɗo. Wowla ko wonde maana. On faami? Cigarette on, cigarette ɗum ɗon wona danger non. Ko o ka ndiyan e o ɗuma. Ñaɗɗe ɗen, ñaɗɗe ɗen. Dorogu wingi, kuusu wingi. Si a heɓi ɓiɗɗo haa tawaama, a nanaama ono fiyansi, nde wonde ko watteteeɗo tuuba, walla so o waalike ɗo, o yahata finde, tan ndaar fii on no mari mbuuɗi, ƴetta ɓiɗɗo ma naada ɗon. Vraiment. Ko waɗi ko dangereux molnaaɗo woni non, yo goɗɗo waalodu e ñaamoowo haako. Walla ñaamoya haako haa ara uddita nan mi naata tawa no yaha laawol ngol fof, tawa hayan utto ɗum ɗa huli tawa sa. So sa utti baafal ngal, sa tinay ka hakkunde danki on o piidaare taw, danki kin e woɗɗe, tawa haray no ardi non. Walla nde wonde ko ardinteeɗo. Donc an sa ɗaanike ɗon, ɗa anndi ko honno waɗoyta ma. An e on son heddodi e suudu, ɗa anndi ko honno waɗirta ma. Donc on ɗon programme ɗon, ko Allah tun doit wallude jama on, ɗum ɗon ɗuyto e jama men on, o jaman ɗo. Ko waɗi e wata wiide ɗum yo elmine ka wona moƴƴine ton. Hay so en haali ɗum ɗon, ɓe nananta ɗum ɗon, parce que ɓen ɗon kadi ko ɗon numa maɓɓe on. Kono enen wonɓe concerné, ɗen tori yo Allah on e ɗuytan en enen kadi ɗum, surtout noon leñol ngol. Ɗuytana en consommation on ɗuma ɗon. Oui. C'est que mo bee no duwa anndude ko faalaa kon. Goy, mo bee no anndi ko faalaa kon. Kono senngo ka boni ɗon, surtout memugol wano o drogue ma ɗuma, ɗum ɗon c'est que sa ndaari wonaa ko jontama cellal, wonaa ko jontama ngurdam ma ɗa jutta. Battane moƴƴe ɗen a heɓataa ɗum ɗon. A seedi ɗum ɗon. E ko honɗum faalɗen haalde, c'est que hay mawɓe ɓen taw, déjà hiɗen toriiɓe, si tawi woni e musiɗɗo maɓɓe, ma, c'est-à-dire goɗɗo ari e maɓɓe, hiɓe duwa anndude taw situation makko. Hiɓe duwa anndude taw situation ka ɓe haani ƴettude ɓiɗɗo maɓɓe on, ɓe okka ɗon. Okkitira ɗum, bien sûr. Hiɓe duwa anndude on famille ka suka on iwi ɗon. Parce que no waawi wonde hara famille on, c'est une famille qui est noble, hara famille on no moƴƴi, hiɓe, c'est-à-dire hiɓe woni famille respective. Ka ɓe yaari wara ɓe teddina. Mais hara kanko on, Kanko on, himo mari toon lowre goo nde anndanɗaa hoore ma. Ko yeru makko. Ko yeru makko. Hara mawɓe ɓen déjà taw kamɓe ɓe, hay si ɓe nande, ɗuuɗaa haa ko ɓe woni nanirde, himo waɗde boneeji. Kono haray mo suuɗitii ɓe. Ko ɗum noon addata haa mawɓe buy jaawindira. Parce que ɗon anndi enen quand même. Voilà. Wonaa an on ɓe ndaarta, ko mawɓe ma ɓen ɓe ndaarta. Voilà. Jooni noon, si tawi woni an e mawɓe ma ɓe na laawol gooto jokkuɗon, haray a ɗayni mawɓe ɓen ka ɓe a tasi yaakaare maɓɓe ko ɓe habbino ma ɗon. Parce que kamɓe, gite maɓɓe ɗen, ko e famille ma o woni. Ɓe inna tun ɓay famille ma o no manni, no hasi an on ko ɗum annda. Parce que lamol ngol ko ɗo woni. Donc haray ɓe annda an on hiɗa e position goo walla hiɗa e laawol goo. Ko ɗum tawata haa buy jaawindira action o. Kono si tawi ɗum kay, sa anndi neɗɗo no way non, walla aɗa anndi famille makko no way non, ko rarement ndaarta mbuuɗi, ƴetta ɓiɗɗo ma tun naɓa ma ɗon fii mbuuɗi. Rarement. Mais malgré ko ɗaynta buy e men, mawɓe ɓen ɓe ndaarata. Jooni non, ka wonɗen ɗo fayda, ko ɓuri kon e neydaaka e mawɓe mum. Parce que o ndaari hannde, paykoy buy no yalti. Accino mawɓe men, ça fait longtemps. Nde no hoota hara yaadi e comportement ngo. Tawa noon mawɗo mum kañum anndira ɗum. Woɓɓe no fimde, tawa famille maɓɓe on annda hay ko ɗum woni cigarette. Woɓɓe no memde ɗum, tawa famille mum on annda hay ko ɗum woni ɗum. Donc, buy sa yehi ɗon jooni ɓen ɗon ko ɓe imaginta ko e mawɗo, ɓe imagintata e ɓiɓɓe ɓen. Parce que comportement ji buy kadi, ko tuma yaltuɗo wo yaaden e majji. Voilà. Si en hewti e majji, teyenji e majji naɓoren inna nde yaade e pinal. Non, non. Na pinal non. Ko ɗum waɗi mawɓe goonga mo senngo goo ɓe accusay mawɓe ɓen. Parce que mawɓe ɓen acciraano ma siga ɗin piiji, ɓe anndiraano ma ɗum. An a yehii ɗaɓɓere, ko goonga a addi jawdi. Kono noon, no gasa hay ndin jawdi, si ɓe yii ɗa waɗa geste ji goo no toon, hankadi hay si ɓe ñaami goɗɗum e junngo ma, haray toujours ɓe hésiti quoi. Parce que ko ɓen ta, mi ñaami ɗo jawdi o ɓiɗɗo an, kono est-ce que ɗum no laaɓi? Ɓe nganndan ɗo warde. Est-ce que on faami? Est-ce que ɗum no haani ka mi ƴetta ɗum? No, ta hara kamɓe tigi, yaha haa wonana ɓe ninse quoi. Wonana ɓe ninse. Ko fii honɗum ɓe ñaamani, ɓe anndaali, ɓe tefaali, ɓe lanndi ko honno ɓiɗɗo maɓɓe woni ɗaɓɓirde. O yii. Jooni noon nder ɗum ɗon fof, so ndaari Maître Lamrana, so ndaari ko wonɗen haalde ɗo fof, toujours ɗo ko anndingol ene hiɗa waawi wonde e ɗum ɗon, hiɗa waawi wonde e ɓaawo ɗum ɗon, c'est-à-dire hiɗa waawi wonde e ɓaawo memugol ɗin piiji ɗum fof. Wona e jam. Wona e jam. Heɓa jam kadi. Heɓa jam, heɓa respect. E fayda noon so ndaari, ko innetee kon takko ka waynondirten ɗo, ɓay no woodi hara piiji heewɗi ɗi ɓaƴƴinɗen. En artoya e mum, parce que gonga ko innetee kon, ko bee waajondiren koy, si ko yo gasu. Si ko yo gasu de, ko bee waajondiren, enen on génération, ko bee waajondiren. Bien sûr. Lutti si tawi woni en jaɓindiranay. Parce que fof fotata. No woodi ni wonɓe no gasa wonɓe on puusude, ma wonɓe lan puusude. Vraiment, sa memi ɗum ɗo, a memi dorogu ma beere, ma kuus. Sa memi ɗum vraiment, a éveilloto, a finay, pina. A mema ɗum noon inna ɗa finde. Annda noon jooni noon ko ɗum woni a déstabilise hakkille ma ɗen. A perdina woni hoore. Ko wonbo woni finuɗo faamuɗo. No woodi koye woɓɓe memuɓe ɗum ɗon, ɓe tawi hee ene, si ɓe yiltitaaki ɓaawo. Ɓe perdino. Ɓe perday jooni. Ɓe doga hena ɓe yiltito. Est-ce qu'on faami? Sikki ko ɗon fin ɗon. Voilà, mi sikki ko ɓe ɗon finuɓe ɓen. Parce que kamɓe taw ɓe mosi, ɓe anndi he si ɓe yaari yeeso toon tun. Marsoyta. Marsoyta. Ɓe yiltito ɓaawo. Ɓen sa yii ɓe, ɓe ninsita. Déjà taw. Jooni noon, fii ka ñoggande, fii waɗugol ɗum ɗo résumé on. E senngo ka jannde ɗa, e senngo ka affaire drogue ma piiji ko wonde yewde ɗo. Ko honɗum marɗon ko yewteɗon jama on ka sakkitorde émission ɗo hannde? Ok, mayonta ka côté jannde. Naam. Donc, ko adii kon taw, surtout noon ɓe Allah okkori ɓiɗɗo, parce que ɗon anndi ɗum kadi ko Allah okkorta. Naam. Balande on ɓiɗɗo anndude, yo mawɓe ɓen encadre ɓe. Surtout marɓe moyen, walla hay so on tigi alaa moyen. Ɓiɗɗo si heɓike, yo on tigi encadre ɗum, haa o senndindira, hiiri, weeti. Parce que ɓiɗɗo, paykun, koko holla wo, ko ɗum ɗon janndidata e mum. Naam. Ko rewnuɗaa mo e première chose wo, ko ɗum ɗon o yaadata e mum. Donc, aray paykun kun no duwa encadreede, hollon mo laawol, naada ɓe daara, e holla ɓe laawol ngannduɗaa hoore ma tawata janngo ko ɗum ɗon nafoyta ɓe, parce que ɗum ɗon ko fuɗɗoode. Naam. No woodi woɓɓe tawata no fini, iyaal neene e baaba. no woodi woɓɓe tawa no wondi e mum. Donc ko ɗum tawata wonduɓe e mum ɓen yo eto géra paykoy koy, annda ko ko yeten surtout noon hakkunde ɓiɗɗo e neene e baaba, ɗum koko fuɗɗi tun. Fii yo nafoy on tigi janngo. Way, ka côté, comment dirais-je, ka côté fimugol ɗa, jeunesse on no doit changer de comportement, surtout noon moronɓe men ɓe génération. Hannde ko rarement iyata no mottondira, ronka yiide no fiima, te si fiimaama ɓuttay haa fiime. Ɓuttay haa jama o yalta ka village men, haa yalta ka baape. Si ɓe hewti tun, haray problème ji ɗi memminike. Parce que ɓe memminoyi haa kon. Donc jama on no doit wonde simple, neɗɗo alaa ko ɓuri ɗum fodde e wonɗa simple. Neɗɗo simple si ɓornike, Ceerno Ali, haray no ndaaro. Yeeso makko no ndaaro, yeeso makko no henti. Tuma yiɗa neɗɗo yeeso mum ɗuuɗi karta ŋartaare walla ɓanndu mum korte ŋartanike, sanzike, guri ngi ɗumanike o, wata tefo kon ɗon jokki. O ɓattaaki ko wiyetee kon e rewgol Allah. O ɓattaaki ɗum non. O heɓay tun ɗin problème ji, soit no yanoyi to, walla bon goɗɗo no buɓɓi ɗum to. Parce que bon, hewti on nokku haray ko an buɓɓoto sa. Parce que ko ƴeɗɗa kon ɓurma doole. Ko duwa, aray ɗen duwa changer de comportement, dartindo hoore ɗe e hoore men moƴƴa. Ƴetten ko nafata en kon, acca en, accen ko gandanɗa hoore ma arrangea en kon. Naam. Ok, vraiment, monsieur Lamarana, mi weltanike on. Min inna kadi jama on, vraiment, bon début du mois de Ramadan. Haray ɗen tori noon e ɗuuɗuɓe men yette ɓeya ɓen, janngo gila janngo, ñaamataake ñalorma, fiimataake ngi dorogi ngi wonɗen haalde, yo ɓe maru ngi, yo ɓe hawku ngi fes, fiimataake, yarataake, ñaamataake. Ɓay ɓe anndi, woɓɓe maɓɓe noon ko ekkitotooɓe goy, ɓay woɓɓe woowa. Haray ɗen torondiri e jam e kisiyey, ɗen tori Allahu Lanɗo on yo okku en e cellal, heɓen no hooriren lewru ndun, hooriren ndu kadi no waawata en jaɓirande, o danda en kamba ko woni e nder muɗum. Haray vraiment, min innay on, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray e yontere hannde kadi, inchallah, e ko yowiti e émission on kon. Au revoir.